ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓoggela beeli edi galoya gurela cogo ñaabina tampi daro Sambakunda kundama kon waktu yoni ha to dilli kam e farana ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal hoore jo leydi ndi kikiɗe hanki e to galle laamogoto jaɓɓima toon werlaji cuuɗi cafrirɗi toon to leydi Mauritanie jayde witende Ami Holiri toon to Sehil Babi e jaɓɓima ñalawma hanki o jonde wattude no gas e jeetati lawol taw ko leydi Mauritanie kam e hoddiɓe muɗum toon to leydi Mali yogay duuɗe janguirde natani hofgo juuɗe ñalawma hande e yoga hen puɗɗima ñalawma hanki balɗe ɗiɗi yoga hen ko balɗe joya toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba yogay lundiɓe kolliri Adama Baro hollirino so ƴettile fo laamu ko duuɓi tati waɗata ya laamu leydi Gambie toon to Guinée Conakry gollorgal leydi Chine sifodiri e kame laamu leydi Guinée ko fati e banggue min e nder leydi ndi kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba o watto goɗɗe joni joni ja ñoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande naya silo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mena ɗemgal pulaar to leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jaɓɓima kikiɗe hanki o toon to galle lamorgo kene fota wonde capanɗe naya werla taw kadi ko werlaji baɗɗi cuuɗi cafrirɗi e nder majji ɗin werlaji noon kanji kala ɗi jogori nawede koye keeri leydi Sénégal e beele kay wonande nokkuji ɓurɗi woɗɗude ɓurɗi yebede beele ene daña ko fati e banggue fartange e wawde safrade ɗin werlaji noon sen kaali ɗemgal tubankiri woni ko wiyete ambulance e wonande kay yimɓe hewɓe wonɓe e nokkuji so tawi dafama toon tawa ene mbawa ittede toon e nder ɗin werlaji tawa ene mbawa safrede harimen yettade cuuɗi mawɗi cafrirɗi ɗi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorgal kalfinalngal jangde towde e taw kadi ko biyeteɗo mari towo ñaan kanko noon oɗo kikiɗe hande ma wat jillu makko toon to duɗal jaaɓi hatirde ɓen sukaɓe noon janggoɓe toon to duɗal jaaɓi hatirde kolliri oɗo kikiɗe hande o natata toon kamɓe noon caktowo konngudi mabɓe o hollirino wonande kay ɓe bindinomo e ɓattakuji jonɗi no fewi kono hay ɓattake goto wo jabtakiɓe e kamɓe noon oɗo ñalawma hande toon to duɗal jaaɓi hatirde wonata toon e kanko on o holliri oɗo kikiɗe hande ko baɗow toon jillu makko to campus mo duɗal jaaɓi hattirde ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en kaale fedde darinde e gam yurnitade ɓesguji leydi Sénégal witende ANSD kamɓe noon ɓe kolliri hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɓesguji leydi Sénégal naɓe ko ɓeydiɓe e kamɓe kala maɓe jettoyo sappo e joyi million e nder leydi Sénégal hayso tawi woni kam limore rewɓe nde ɓuuri hewde seeɗa e limore worɓe nde ko wawi hen wonde kala hitande ujunnaje ɗe sappo e jeetati ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala maɓe ɓennu kene wiya maɓe ɓennu kene wona sappo e nayyi million ɓe jetto kene wona sappo e joyi million ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale batu hanki taw kadi ko landa mbiyete ka PDS e gardogol Oumar Sarr e ndeɗon jonde kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe kay ko oɗo hen mbiteɗo Mouhamed Boun Abdallahi Dionne taw ko hoorejo jagorɗo leydi Sénégal yo accita gollorgal mum ko ɓuuri yawde e yaccade e kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay laamu leydi Sénégal nana tan sudda woni loji e caggal kay tumede wonande ko wayno Mimi Touré e woɗɓe kala ene dirtini koppareje e kene wona temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e nayyi milliard e kamɓe noon ɓe kolliri laamu leydi Sénégal oɗo saaha ne heewi mbuñaari ene heewi guykatene kadi hooreɓe ardiɓe ɓe nana tan cudda ɗin loji e kamɓe noon ɓoyata maɓe mbaɗ seppoji mabɓe beele potal ene arta e nder
ndara leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddonen ma en jaha tonto Zigen Sora oɗo nyalawma hande non dognoɓe benuji taw kadi ko sarsoyoɓe ceenala kamɓe non ɓe koliri taw sakti ɗin konguɗi kay ko kettuɗo e konguɗi mabɓe kamɓe ɓen dognoɓe ɗin benuji biyeteɗo Ibrahima Balla Touré e kamɓe non ɓe koliri laamu wonɓe toon ɓe e lawol to ɓe ndewata ɗo ɓen koliri kala ben carsuɗo ceenal yoɓata ko temedde nayyi mbuɗu kamɓe non ɓe koliri ɓe joɓata ɗum hande ɓe joɓata ɗum janggo so tawi noon ngun coggu ustaka oɗo saaha mo gonɗen koɓe ɗaccoɓe kala ko fate banggue ceenal e nder Ziguinchor kam e falde mum kala ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaha tonto Kaffrine e wuro witengo Kaffrine e wuro witengo Makka Guy ton non ko cummusɗo waɗi toon e nder galle goto ha ganduɗa cukalel tokosel jaranguel lebbi nayyi wasi hen fittando muɗum maire wuro ngonon biteɗo Babacar Cissé holiri wonande kay on galle cumɗo e guel cukalel kanguel tan wonno e nder nduɗon suudu kono haɗo ɗo gonɗen andaka holko saabi nguɗon cuma taw noon yaltin ɗum ko jayde leydi Sénégal witende RFM sen wi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie jayde Mauritanie witende Ami holiri tonto wuro witengo Sehil Babi ene tawe e nder falde Guidimaka ton non jonde mawde joɗima toon kikiɗe hanki on nden jonde noon watti lawol nogas e jeetaɓiwol lawol wonande kay leydi Mauritanie kame leyɗele hoddiɓe muɗuma leydi Sénégal kame leydi Gambie Guinée Conakry Guinée Bissau kame leydi Mali e kala hitande aɓe kewi joɗade ngam wurtinde cehilagal hakkude ɗeɗo henna leyɗele e kame faggudu kame golle e ɓeto gurdam kala kamɓe noon ɓen potiti ɗon kikiɗe hanki o ene tawtora ɗum noon caktowo konnguli laamu leydi Mauritanie kam e jagorgal kalfinangal ko fati e banggue fina tawa ene tawtora ɗum noon maire mo Guidimaka biteɗo Diallo Oumar Amadou ene wondi kadi e ñawowo wuro witengo Guidimaka e kamɓe noon ma mbatton lulde kene wona temedde jeetato neɗɗo e lulde ne noon ko yontere ngam yurnitade ɗeɗo hen leyɗele cehilagal mabɓe e kam e fandare mabɓe gueɗe kewɗe noon ma gurtine toon jamma hanki o noon woni jamma bubaji kame kolli e ñañoji kala wursinama toon noon ko fate banggue gueɗe fina tawa yurnitade gendije ɗe kame haqqillaji e oɗo saaha holɗo ɓeto yimɓeɓe kala tolni ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde witende Mouriweb holliri e wonande kay gardiɗo catal biyetegala ira Mauritanie mo oɗo hen biyeteɗo mbiyen tan gardiɗo catal biyetegala ira Mauritanie woni Birama Wulda kanko no waɗi jillu makko yogay jaydeli leydi Mauritanie e jaydiyankoɓe noon haɗaɓe yaltude leydi Mauritanie o yillima e mabɓe e ngam hollirde kay omo wondi e mabɓe ɓernde kamɓe ndendi yiyande oɗo saaha noon kankone darde makko ko yidde kay oɗo saaha mo gonden e jaydiyankoɓe leydi Mauritanie yo guitte ɓittere nde goni nde beele moni kala lakkito wawa wadde golle mum no hannirta ni hen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jayde leydi France wiyetede RFI holliri e wonande kay journaux ji bindeteɗe e nder leydi Mauritanie taw kadi ko bindol windete koye kayitaji e soɗen teski noon binditeɗi e kayitaji wonande ɗin journaux ji ɓuuri wawde yaññade luggiɗinade e kene wona joni yontere ɗin kayitaji ngala e nder leydi Mauritanie koko gasi ha laaɓi ha wi ceera e laamu ngu noon fodino wonande kay e nder ndeɗo hen yontere maɓe ɓamtu golle mabɓe kono ha oɗo saaha mo gonden ala kay koɓe teski e golle mabɓe ɗe ɓe jogori gollade ɗe e wonande kay jayndeli jeyɗi koye men biyeteɗi privé ha yetti jayndeli laamu kala ngala ɗin kayitaji e gorko biyeteɗo Ahmadou Woldo Cheikh taw kadi ko jayndiyanke e holliri wonande duuɓi nogas e jeeɗiɗi kene gollo e jaynde bindole kayitaji e meeɗa yiide gueɗe baɗe dani hen e nder leydi Mauritanie kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jaynde witende Tawari e kamɓe noon ɓe kolliri lawol iwde toon to Brakana faade toon to Nouakchott hollirama noon wonande kay yontere yewtude kene wona yimɓe sappo mbasen pittali mumen e kamɓe noon ɓe kolliri lawol Rosso Nouakchott wona lawol moƴƴol Trarza Nouakchott wona lawol moƴƴol lawol Rosso faade toon to Madrar moƴƴani tene kadi Erkiza wona lawol moƴƴol faade toon to Kira Masena
iwde kermasen fade ton to junga ha fayma to tigina e dido laabi kala ngona mojjitene hollirama e kala saha werlaji ne jana toon ha tenti e werlaji jonnube yimbe be cellani yoga hen ko rewbe sowibe yoga hen kadi wondube jabet taw kadi ko yettibe woni nokku woni hen ngoni tigi koy heñare yaccare ngam yaade cuudi cafrede odo saha mo gonde non hollirama ko lawol burgol hewde accident ji kame mayɗeli ha odo saha mo gonden laamu ngu haydara ala taw ko haali hena ha joni ton to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kale jaynde witende tawari holiri suka debbo jarawo duuɓi sappo e joyi ko kañum tigi yana daha e leggal bitengal Darou Naima kanko non dahimo ko worɓe jeetato ɓe nahimo e leggal gotal ɓe guddimo e galle goto e kala subaka e kala kikiɗaɓe gonda e makko e wonande balɗe nayyi kamɓe kala ɓe gondi e makko ha ganduɗa noon e waɗi jiilaw cattugu ha laamu ngu kay dañi fawde juuɗe mum e ɓen jeetato kanko cukalal dewel ngel jarano ngel duuɓi sappo e jeetato tene ko sappo e joyi tene kadi ko debbo desaɗo darniɓe haqqe innamade leydi Mauritanie dañi ɗoftudemo toon to cuuɗi cafrirɗi oɗo saaha mo gonɗen omo tawe to cuuɗi cafrirɗi leydi Mauritanie toon to noksata e kamɓe ɓen jeetata noon kamɓe kala ɓe pawama juuɗe hen nayo ko gendarme aɓe hen nayo heddiɓe ko ɓesgu leydi Mauritanie hen goto ko Maroc najo e kamɓe noon ɗeɗo balɗe ɗe paadi ñawore mabɓe taw kadi ko toon to leydi Mauritanie e cuuɗi cafri e cuuɗi ñawirɗi gonɗi toon to noksata e sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali fedde witende AEM walla mbiyen fedde witende LAEM kamɓe noon oɗo ñalawma hande ɓe puɗɗima natande ko wiyete hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi e sukaɓe yonɓe kay nannoɓe duuɗe jangguirɗe ha tente lycée ji e yoga hen jaltinama oɗo ñalawma hande gam hollirde kay wonande e gurdam mabɓe wona gurdam moƴƴam e nder leydi Mali e kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay laamu ngu so tawi toppitaki gonka mabɓe e guila jobdi mabɓe jangde wodata e nder leydi Mali kala ko wona ɗum ko toon to Sikasso greffe fuɗɗima toon walla tan mbiyen hofgo juuɗe fuɗɗima toon e taw kadi hofgo juuɗe ngo waɗi ɗum ko syndicat ji jeeɗiɗi wonɓe toon to wuuro wiyetego Sikasso e kene fotta wonde balɗe joya ko ñalawma hanki onon ɓe puɗɗi wonande noon cuuɗi jangguirɗi gonɗi toon ɗi kala e kamɓe kala ɓe guddi demuɗi mabɓe ha tiiɗi so wona laamu ngu yurnito gonka mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale wuuro wiyetego Ansogo e gardiɗo taw kadi ko conseil islamique wonande nokku tawɗo e gollotoɗo islamique mo leydi Mali biteɗo Abdourahmani Ibrahima omo wonduno e goɗɗo aɓe jahanno wuuro wiyetego Kounga wuuro wiyetego Kounga ne tawe nogas e 3 kilométre hakkude muɗum e Ansogo e koye laana noon ɓe gonno laana mabɓe yuwi nde laana ka yuwi nde noon mo wonduno kam waɗi hen peeje peccorɗe ne lummo ene wadda hen ha ƴeeŋi kanko kam o ƴeeŋani ɓandu makko yiilama noon e wonande waktuji jondi ko caggal muɗum hettuɓe diƴƴe jiiti ɓandu makko ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ardiɗo douane nokku biteɗo Kolikoro oɗo saaha mo gonɗe noon holliri wonande kay ɗaccata golle muɗuma kanko noon o wiyete ko Alima Drapeau kanko Alima Drapeau noon kanko Alima Drapeau o yettima duuɓi ɗe o yarata wonande foftere e kono noon guila tan 13 lewru décembre ko nden tigui o fonno iwde nokku makko beele goɗɗo poɗɗo lomtademo wawa lomtademo jokka golle muɗuma kono noon kanko hawɗo saaha mo gonɗen o jaɓani ɗaccidde gollal makko e kawtati ko duwagne mo Kolikoro ɓe kolliri noon wonande kay duwañeɓe hewɓe leydi Mali so tawi jettima ala terreta hay so tawi mbiyama ƴettu kaytul men gam yaade foftere jaɓata e ɗum noon saboto ɗum ko joomum rewata ko gañilaji kame jasiñeru ji ene juura yogay nalankoɓe welɓe daaɗe ko alda e happo e so tawi noon yurnitaki gurdamum ha yettima ko wiyete ala terreta e tawa kay ala galle ala hayɗo waali ronka yaade foftere muɗuma ha joni toon to leydi Mali keddoɗen dadiɓe ɓe 3e arrondissement mo Bamako e kamɓe ɗon ɓe kollirino maɓe ndaro darde Tindelang gam ittude ko wiyete funti e nder Bamako e caggal noon teskede yogay worɓe kay nana nder Bamako gollata mbatta e yoga hen ko nattuɓe ne mbiya koye men ko sernaɓe yoga hen ne mbiya ko wileɓe yoga hen ne mbiya ko ñengotoɓe e yoga hen kadi ko jaari ko funtiji goɗɗi kala e kamɓe noon ɓe naati e nder leeɗe he gam yiilade ɓen yimɓe ñande 17 walla dam mbiyen ñande 31 walla mbiyen ñande nduɗo lewru ndu gondena e ko ñande hen tigui ɓe dañi fawde juuɗe mabɓe gorko ɓurɗo wawde funtude Bamako
escro mawɗo puntowo mawɗo ɓe tawi makko noon million ngaji jeegoma e piccala ɗiɗi nden ɓe nangimo noon on holliri wonande kay ko wonɓe toon to nooro ko ɓen tigui nelimo yo aran ɗen koppareje oɗo saaha mo gonde noon dadiɓe ɓe 3e arrondissement kolliri e ɗaccata ɗeɗo henna golle so wona kamɓe kala ɓe nanga ɓeɗo henna yahoɓe ne mbaɗoya gueɗe ɗe pewani e nder leydi Mali sen gewi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambi yogay lundiɓe ha tenti goto e lundiyanke holliri kay wonande Adama Barrow e tuma nde ƴamanno lefol laamu holliri wonande kay sohli ko joɗade laamu leydi Mali e kene wona duuɓi tati kañum yatire caggal ɗaccida ɓiɓɓe gambinaɓe leydi ndi ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba Sar a jarama ko noon tigi no wayno tan Oumar Amadou Diallo ko jaborgal kalfinagal ndema ɗo e nder leydi ndi kanko tan de yaltunomo haalda e jandiyankoɓe o holliri tan de o wi oɗo hoorejo leydi men de o foti tan ko laamade duuɓi tati o jippo nde tawno waktu ne ɓe mbaɗanno luumo jarribo nde ko ɗum woni koɓe jewtide ɓesguji leydi Gambi kala kanko Oumar Amadou Diallo kanko ardi landa biteɗo PPP ene wayno tan de o holliri tan de ɗum heddi koye ɓesgu leydi Gambinaɓe beele hoorejo leydi ndi so laamima duuɓi tati ma jippo walla ala o wi on so welama ha joni no wawi waylude dosɗe walla tan kuule tan laamu ngu tan kanum ne wawa lamtade duuɓi joyi kono de ko ɗum woni koɓe cifodirno e ɗerowoji ko ɗum kadi woni koɓe mbaɗirno luumo jarribo o wi tan de mo yetti noon sarɗiyankoɓe men wonɓe ɗo e nder leydi ndi saabu ɗum tan wasdeɓe ƴewde landa hoorejo leydi e lundiɓe ɓe ƴeewi tan kene nafta ene kone nawra leydi men Gambi yeeso o wi sa ƴeewi laamu président Adama Barrow de nawri leydi ndi yeeso fate banggue faggudu e fate banggue kuɓɓam e fate kadi ko wiite banggue potal ko e ko fate kadi banggue wellidde jandiyankoɓe e ko nandi hen o wi leydi wawa ɓamtade gaga ɓiɓɓe leydi mo kala ƴettani junggo mum e doole mum e gandal mum e jawdi mum nattinde ɗum e faggude leydi ndi no hannirtani hennete kanko Oumar Amadou Diallo noon ene wayno tan de o erima ɓesgu leydi Gambi foof nde ɓe mbawata weeɗodirde juuɗe ɓe gonna gotum ɓe jiida yumma ɓe jiida baba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude e kodde nene Abouba ɗo e ban yadude koddanene Abouba to Banjula koddanene Abouba Banjula waɗani Conakry e laamu Alpha Condé sifodiri kame gollorgal chinois e toon to leydi Chine gollorgal bitengal DPA groupe ngal gollorgal noon yaari koto ittude banggue minuji soɗon teske nder leydi Guinée e ko nokkuji ɓurɗi teskede kewɗi minuji no feewi e kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗe ɓe cifodiri cifande kene fota wonde milliard uji ɗiɗi e taw koye koppareje dollar piccala capanɗe jeetati e jeenaya ɓesguji leydi guininaɓe noon yoga hen beltaki tene kadi ɓe kolliri ɓe ɓurani yidde yogay gollorɗe hoɓɓe naata e leydi ndi gam aftade yogay kanŋeji ha joni toon to Guinée Conakry keddorɗen taw kadi ko galle kuɓɓama leydi ndi biyetengal EDG kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye wulna ɓumna yogay leeɗe keɓata kuɓɓam ha ɓooya ɓe kuppa kadi ɓe dokka yogay leeɗe e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen barrage mabɓe baɗɗo diƴƴe o e diƴƴe ɗe koko ngakki no fewi ko ɗum saabi oɗo saaha mo gonɗen e lamorgo leydi ndi ha tantanma e nder leydi ndi kala ko fati e kuɓɓamne ngakki e nder Guinée e ɗum noon maɓe ƴettu peeje peccorɗe kala beele kay ɓe ƴeewa hesɗitinde e beele moni kala ene yiito hoore mum e ɗam ɗon kuɓɓama ha joni toon to Guinée keddoɗen ma en jaaha toon to Labé taw ko nokku biteɗo Jomfo e toon noon ko mawɗo debbo goto taw ko nayejo biteɗo Fatoumata Binta Diallo e jarowo e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati galle makko noon yana pecce jamma gorko goto naati toon e tuma noon nde o tini ɗum nde o udditi tuma nde o tini ɗum nde ko nden tigui o woni wiide holiyoɗo hen ko nden tigui on gorko diwi ñakle makko ɗeɗɗimo ɓe dañi noon habde haare sattude no fewi kanko oɗo debbo nayejo e kame on sagata gorko naɗɗo toon haare nde wuli jaw noon nde gorko tigui dañi ɓoccidde juuɗe mum e goddol makko ko ɗon tigui o wulli gulali catuɗi nde wuuro Jonfe tini nde noon ko nden nde yimɓeɓe gaari ko nden tigui gorko dogi kanko mawɗo debbo noon gulali makko faabi mam kono o wasi ñiiƴe ɗiɗi oɗo saaha mo gonɗen omo tawi to cuuɗi cafreɗi e préfet gardiɗo nokku holliri ɓe gudditi hen losko beele ɓe mbawa jaggude e baɗowo ɗeɗo hen gueɗe on préfet noon holliri oɗo saaha mo gonɗen e nder Labé kame falde Labé kala ene heewi wargoji tene kadi ne heewi wuyɓe e tene kadi ɓe gona yafotoɓe soɓe naati ɓe keewi ko yoɓade pittali yogay yimɓe
sen giwi tonto leydi Guinée paɗen ko tonto Nigéria oɗo ñalawma hande seppoji mawɗi juɓɓinama e nokku biteɗo Makurdi Makurdi noon ne tawe nder falde menu en tawe nder falde Benou to noon saabi ɗin seppoji ko hakkude aser walla mbiyen hakkude altine kame talata taw kadi ko jawtuɗo hen o waɗi yimɓe nogas waraɓe toon soɗon teski noon ne heewi kareji ha ɓurti hakkude remoɓe kame aynaɓe e kala saaha so tawi ɓe nangodiri ko ƴiƴam tigui rufata ha heewa kamɓe noon ɓe mbaɗi erango mabɓe faade Mohamed Bouhari laamiɗo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗe noon yo yurnito hakkude leydi ndi ha tenti toon to falde Benou to noon kareli mawɗine toon taw kadi ko kareli hakkude aynaɓe kame remoɓe ha ganduɗa e kala saaha ne waɗa yimɓe mayɓe no heewi e gouverneur gardiɗo o nokku biteɗo Samuela Urolma kanko noon wo holliri oɗo saaha mo gonɗen nder falde kulhuli mawɗine toon sen giwi toon to leydi Nigéria paɗen ko toon to Guinée équatoriale dadiɓe Guinée équatoriale walla ni mbiyana koniyankoɓe Guinée équatoriale keerol hakkude mabɓe leydi Cameroun kame leydi Gabon e wuuro witego e debuliyeno to noon ko bandiji nangodiri toon e koniyankoɓe leydi Guinée ɓe pellodiri ha Wuli Diaw kamɓe ɓen bandiji noon aɓe jogiti kaɓirɗe celluɗe no fewi wonande kadi ɓen koniyankoɓe Guinée équatoriale ne jogiti kaɓirɗe celluɗe no fewi ɓe pellodiri haɓe dañi warde hen bandi goto e ko caggal mum noon ɓen bandiji nate ladde jeehi caggal ladde sukkude no fewi ɓe kolliri noon hakkude keero leydi Cameroun kame leydi Guinée équatoriale ha fenma Gabo oɗo saaha mo gonɗen bandi tismane heewi toon taw kadi yaltin ɗum ko jagorgal kalfinangal nden kay kisala o feññini ɗum noon koye jayde leydi Guinée witende TFGEH sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Afrique du Sud oɗo ñalawma hande ko tere goto mbukkodiri toon walla mbiyen ko laana jordi goto train goto mbukkodiri toon e camion goto ha ganduɗa wago sumi toon ha yimɓe nayo mbasen pittali mumen yimɓe nayo mbasen pittali mumen ko yimɓe capanɗe nayo gañen gañande musɗe no fewi e ɗum noon waɗi koye nokku biteɗo kono stata sen giwi toon to Afrique du Sud paɗen ko toon to Zambie e jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele ngal leydi Zambie e windi ɓataki mum gam oɗo ñalawma hande acciti golle mum ha laaɓi ha wiccera yaltin ɗum noon ko jayde leydi France wiyetede RFI kanko ngal jagorgal o wiyete ko Hari Kalaba wo holliri noon wonande laamu leydi ndi ene heewi ko wiyete mbuñaari tene kanko wo jaɓata gollodirde kala mbuñaari oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji mena jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to États-Unis d'Amérique e kame Belgique e leydi Souria e toon to Palestine kame Ira e ha toon to Yemena jam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma kabaruji men jolam jaberi puddortoɗen ko to dowlaji dendude amérique to dowlaji dendude amérique alene oɗo biyeteɗo steve bano noon ko men ɗo wonde conseiller Donald Trump mbiyen guilo itta noon kanko itta kay wonde conseiller Donald Trump guila nden tekkere ne luuɓa hakkude makko e Donald Trump mbiyen caggal nde o itta noon o windi deftere walla mbiyen o muuli deftere nde noon omo inni ɗum tigui le feu et la fumée woni tigui omo inni ɗum jeygue e curki e nder deftere he omo ñiŋa hen oɗo biyeteɗo Donald Trump o radio leydi ndi mbiyen e nder deftere he noon omo haala hen tigui ñalawmaji ganani kay mo Donald Trump waɗi tigui e nder maison blanche omo haala hen kadi jokkodiral ɓi Donald Trump e ɗeɗo leyɗele wiyetendi Russie mbiyen omo haala hen kadi oɗo ɓi Donald Trump biyeteɗo Donald Trump junior omo inni ɗum tigui omo wi ɗum traître mbiyen Donald Trump noon holliri hen mettere mum no fewi e oɗo saaha tekkere ne luuɓa no fewi hakkude mabɓe koto leydi Belgique paɗen to leydi Belgique ɗum mbiyen koninkoɓe faggudu woni douane mo leydi Belgique ɓe pawi juuɗe mabɓe tigui e cocaïne kewɗam hono mum hewani nanguede e nder leydi Europe nder leyɗele Europe mbiyen fodde tonuji jeeɗiɗi cocaïne ɗum tigui woni koɓe pawi e juuɗe mabɓe tawa kadi ɓe nangui ɗum ko sarangal ɗo bowal sarangal ɗo kaggulade tawa ko kaggulade tigui biyeteɗo envers kaggulade e envers noon e tawi tigui to rewo leydi Belgique mbiyen noon hitande 2017 nde konde daari kay hande maayi hono ngoɗo ngalɗo nanggugol cocaïne meeɗa wadde e nder leyɗele Europe
mbiyen ɗum noon ko fodde tonuji jeeɗiɗi cocaïne ɗum tigi woni koɓe nangi koto leydi Syrie paaɗen mbiyen ñalawma hannde o hono ko jagorgal kalfinagal nden ko ekkisal leydi Russie o holliri tigi wonde e nder leydi Syrie ɓe mbasi koninkoɓe mabɓe ɗiɗo koninkoɓe mabɓe ɗiɗo noon ɓe mbasino ɗum tigi ñande 31 lewru décembre hitande mayde nde tawa kadi ko koninkoɓe walla mbiyen tawa ko ɓeɗo rebelle en leydi Syrie kamɓe tigi beddema walla ɓeɗo état islamique kamɓe beddemaɓe ubiji e jamma beddo o noon mbiyen nogas e tato jambouru ko ɓen tigi woni ko mbasi pittali mumen e nder oɗo nokku biteɗo Chouata oriental noon en tawi sara waɗɗani Damas lamorgo leydi ndi tawa kadi ko koninkoɓe leydi Russie kamɓe tigi joore mabɓe pettoje koto leydi Palestine paɗen to Palestine noon mbiyen kalen e oɗo biteɗo Ibrahima Abou Chouraya kanko noon ko bofo tigi joom duuɓi nogas e jeenayyi o wonno mbiyen o kanko noon ko guila hitande 2008 ko guila nden tigi o bofɗi tawa kadi ko koninkoɓe leydi Israël saabino bofɗugol makko e mbiyen noon guila ñande 15 lewru décembre kanko o wasino fittade makko tawa kadi ko kural fella hakkude tinde mbiyen ɗum noon tawa kadi holliri safroɓe Israël Palestine naɓe wonde kay ko koninkoɓe leydi Israël kañumen tigi pellimo mbiyen ñalawma hannde o noon caggal ñingoje kewɗe kay wadde fade ngaɗo wargo koninkoɓe leydi Israël ɓe udditi tigi losgoji gam andude ko saabi wargo makko koto leydi Iran paɗen mbiyen to leydi Iran noon ko gorko goto tawa kadi ko jarawo duuɓi 17 ko kanko tigi ñawore wargo kanko noon o violno tigi ko suku debbo goto jarannoɗo e duuɓi 6 caggal nde o gayni violde ɗum kadi o wari ɗum ƴettukulel noon yaranno e duuɓi 6 mbiyen kanko mo yara e duuɓi 17 o ñawama e ñalaw ɗum wonno ko hitande 2016 e ñalawma hannde o noon o ñawama tigi ñawore wargo tawa kadi ko ɓoggol liggete e dande makko o weltinde hannde o maayi foof koto leydi Yemen paɗen to leydi Yemen noon fodde 90 neɗɗo ko wasi fittade mum foof noon tawa kadi ko jamboreɓe kamɓe foof noon yaaɓi fittade mabɓe ko ɗiɗo avion ngaji taw ko avion ngaji ɗeɗo fedde wiyetede coalition tawa kadi ko gaddugol leydi Arabie Saoudite mbiyen ɓe jooɓima pittali fodde 50 jambouru e nder oɗo diwan biyeteɗo maire rouge woni ma e waɗe o on noon tawane tawi tigui e nder oɗo région biyeteɗo Houdayda. Ghali Abouba konngol meɗen mbaynigo hannde e bawɗo kala rento nebam pendotoɗam ha tenti nebam bidongaji ooli e ha tenti nebam gonɗam e yogay barile so tawi ka koɗo aare galle a tawi nebam ne walay barme e saɗa wawi ndentoɗa hay so tawi woni ka ɓesgu oɗon galle e saɗa yiiɗi wurde gurdam moƴƴam gande nebam ko kañum addata cholestérol e korati ɓurɗo bonde tene kadi suddata ko ɓandu sukka ɗaɗi kala e rokkuma wawde safade gurdam kala ɗum noon moni kala ne jogui ndimagu e ustude nebam e nder ɓandu muɗum kabruji menan jolam jaɓeri ko Ghali Abouba to leydi Gambie ko koddanene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr e kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiraneno.